Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derraɓe on dawe do chaîne Ali Ben TV. Mi simminake dow moɗon yecconi waɗanon barka. Jotta bo mi lortake be tindinoje meɗen. Jotta bo en gaddi tindinore dedei application je kesum wurti nder balle ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon don ƴamtam dedei no ɗum hutinirta. En dari mi fuɗɗino waɗgo video man seɗɗa ha statut gal WhatsApp. Yimɓe jurɗo ƴamtam dedei no application man huwata. To application man nafuda magel ɗo, application man ɗum application on dedei a hutiniran kala mo mari telephone Android fu foti lara video ɗo diga fuɗɗam ha yago ragare video man foti naftoro be application man. To ande arande ma ko chaîne ɗo bo laru les kal jungo maɗa nyamo bindi bodeji ɗo windi s'abonner a abono ta sala alai kai video man bo. To nafuda application man ɗo, ko a goɗɗo hefti mo device telephone ma nastata nder WhatsApp ma ko Facebook ma ko YouTube ma ko gallery ma a wala yago siga photoji ma babal goɗɗum wala ɗume. Telephone ma man ni wa jotta to aɗo hutinira ko goɗɗo laari code malla bo a holla goɗɗo man code je a hutinirta. A foti code ma bana jotta ko de je WhatsApp ma ko bo je YouTube ma. To a waɗi ɗum code aida goɗɗo nasta wakkati fere goɗɗo wi'ete holliyam code man ha mi nasta WhatsApp ma mi waɗa message jam ko bo mi yerba photoji ko bo mi wodi mo mi yewtidita. To a holli mo code man nyoma mandake code man sai a yaha sanja. Amma to be application ɗo a hutinirta ni a fotai a yaha sanja. Banni man o metata o lorto fayin code wa je nane o waɗi kam gawati. An kam ni application man ɗon mari nafuda fere fere dedei sai to en nasti nder ton mi holla on dedei no ɗum hurata. Application on je kesum 2021 ɗo application man wurti ɓe timminai pibliugo ɗum amma yimɓe télécharge ɗum, yimɓe ɗuɗɓe télécharge application man ha dow téléphone mum. Hani ko moijo fu ya hutinira be man, wawan waɗa ta yiɗi a waɗan WhatsApp maɗa, Facebook maɗa, goɗɗo fotai nastane a enandi WhatsApp siddo ko goɗɗo piratane konte WhatsApp ma ko bo hocita konte WhatsApp ma malla bo je Facebook ma sai to jaɓi telephone ma. To jaɓi telephone ma man dedei o nasti be aɗo hutinira be application ɗo ni o ɗum ba ƴaman mo kodeji bal fere fere e code man bo ɗum code je o heɓtata ngam ko a holli mo to wurtake code man ɗo sanja automatic. Bana jotta ɗo sanja bo na je a yejjititta ɗum a heɓtan code man amma be dabare ɗon application man gel ɗo wawi. Application man application yel dedei ka e fiel ni ko moy to laari ara gare video man mi holla non dedei non télécharge tangel be dedei non mabbitirta ngel fu. Amma en geli ko moy to fuɗɗi largo video man ɗo lara ha timma ngam goɗɗo fere fuɗɗa largo dedei video man o lara juuti malla o darna o wara o lorto o ƴamtam dedei no ɗum warata non. Banni ɗo yimɓe ɗuɗi ba jotta ɗo chaîne men ɗo yimɓe ɗuɗi, dole non sai ko moijo fu lara dow chaîne man banni. Ta fotai non ya fuɗɗa largo video man wi'a yan ƴamto ha banni. Bon a laran video man amma a lara ha timma ɗo on dedei mi matinta ko mo yiɗi télécharge go application man yen fuɗɗa hutinirgo be man kam fu lara video man diga fuɗɗama yago ragare. Application man dedei jotta ɗo mi holla on kadi ɗo on application man Ultra Lock. Application man wona ha Play Store amma mi holla non ha babal je on tawata ɗum. Nda ɗum ɗo je mi sappi flash to ton ɗo. To a nasti nder application man premium maɓɓitirgo maɗum ɓe banginante banni. To ɓe ganginanima banni mi waɗa code 1 2 3 4. To a waɗi 1 2 3 4 a iya flash less ɗo ha mi sappoto ɗo a tawan ba flash. Nda ɗum ɗo hana mema dow flash man banni. To a memi ɓe mbiyete a valida ɗo. To ɓe mbiyete a verifia code man kam ɗum kanjum na. To a waɗa 1 2 3 4 bana a confirma kadi. To a lorti a waɗi code je nane man ara mema ha les to a laran ɗon ba ok ni a mema ɗo ton banni. To a memi application man maɓɓitan direct. To ɓe maɓɓitanima application man nda dedei no ɗum hutinirta banni. Par exemple jotta ɗon ha ɗo babal sigugo photoji ma, to ɗo babal sigugo photoji a yi'a ɗo autorisé banni. Ɗo bo babal sigugo video. To en lorto ɓawo ɗo bo babal maɓɓugo application ji ma kadi. Amma siddo ko application man wane ba bernde ma yiɗi ɗo a lara ɗo ha ɗo a laran ɗo waɗi banni a ɗo ton ba ya autorise application man ha paramétre téléphone maɗa. To a ɓiɗɗi ɗo ton ɓe gaddete ɗo direct a ɗaɓɓita wato ɓe gaddi ma ɗo a verifia application man toy ngel a heɓta ngel a wara a autorise ngel kadi. Jotta ɗo a ɗaɓɓita ngel a laran les ɗo ɓe ɗon bindanima non autorisé nda ngel ha les bal windi téléphone ɗo les application man avant dernier ɗo indi Ultra Lock
kangel lo alaran les man do windi non autorisé a mema do ton to a memi do ton a wara ha do min biete autorisé do a mema do bitongel alaran gel wartan blé ta bi do ton warti blé ni a lorto bawo kadi timmi a autorisé application man heba ngel duwane be baberde ma yidi to lortinir application man a wara lorta mema je do man fayna jonji man didi je autorisé ko man a mema jour do je gotel lobo to a memi do bo mbi ma autorisé application man je pinyan wartan blé application man mabbitake ngel mabbitake banni dume lutti dede noy a tokkoto a mabbira application ji ma goddi noy a wadirta do fu a laari be gaddi kala application woni do telephone ma fu be ngurtini dum do wato a wawana mabba application ji ma man chak be mot de passe to do babal sigugo photoji do a siga photoji ma wato ta goddo laara da do a wara mema plus yello to a memi do ton banni be gaddante kala photoji ma woni do telephone fu tammi on dari min mi sufta photoji mi mariage fu kadi mi siga to in lorto baawo don wala je sigugo photoji nda bawal video bo to a mariage sigugo video bo a lara fresh applice laaro do a mema do ton a sufta video je ID fu a wawana siga e to photo ID wadgo bo photo man do direct ngol ummoto diga gallery ba jotta foti mi dabbita photo mi hosa photo do ajuta a mema do ajute banni ta memi ni direct photo man mi tammi on dari ngol wari addo do ngol wurtake diga gallery ngol wari ngol fuudake ado to banni dede no asata photo video bo banni a wara plus yello tan do alaran ba plus ha mi sappoto do ha ton banni a besdata video a wacha video je ID fu a wadda a siga der application man to no ya tokkoto a wadira mot de passe kadi wajata an kam WhatsApp ma ida goddo nasta e boko a holli goddo mot de passe o fota wada ko yidi der WhatsApp ma da do WhatsApp a wara mema ha fabruyel ngello wato en mabba WhatsApp tindinoje do duddum do dede do application man no million gatana video man hakkilo boddum do WhatsApp a wara mema do fabrudo to a memini ayan WhatsApp man didol man sanjoto ha do ma laran dum don bana ado fabru man do alaran do ba verte ko bo hako to a mabbi application man timmi bo alaran wadan chaka fabru man do didol danejum wato mabbake timmi to ada bitana mabbi WhatsApp na ada bita Facebook nda Facebook bo mema do ton banya ma ha fabru do mema takam do fabru elo to ID makko to ta memi do ton alaran dum warti blank banni to do ka application man gel mabbake timmi jebe WhatsApp be Facebook mi mabbi du to a mabbi banni do to takam na en andino code je en mabbitiri kam dum 1 2 3 4 to ngurtoden hala code je 1 2 3 4 do jeyna parametre am holla on dabare majiji application man mari der magel a wara ha tobbe tati ado tammi ala dem sappi flash do 3 tobbe tati a mema tobbe tati man banni to a memi a wara haddo premium bawal windi parametre anasta parametre do banni to anasta parametre a wara ha babal windi a premium don yan ka type de verrouillage to ndarum ha mi didi do anasta ton banni to anasti da be ganginani ma model ji man wato alaran ha do ma pin heure et de minute wato e code man do huwa be minute heure telephone ma be minute telephone ma to heure sanji code sanja to minute sanji code man sanja ha je deuxième do wo be bindini ma pin de date et de mois wato yo date to sanji bana hande en gara ko hande mi do enregistrer video man le 2 to wadi le 3 do a utiliser be le awada to awari hocugo code man do awada 3 le 3 wato dede code man do huda be nyalaade ba jottado hande en ga an explique on dede no famata ba jottaro en do mari 00h ba jotta mi enregistrer video do 00h 32 minutes to a hocha 32 do be date mois kadi tammi on pami dede nafuda ferdo application man go ato ko do heptiro ba jotta do haro bo ndaran do windinda ping de date et de minute to en jipo les ha baba ha mi holla on je on burji wutinir ko e ba on pama ha je kutinirta ha nafe pama de bellum application man do arabal ping date ping de batterie et de date amma ta ho kanjum ara ha babal ping de batterie et de minute do darum kanjum pin de batterie et de minute ngam wato yo dume nafuda ha do man je mi yon pin de batterie et de minute do kanjum do
par exemple batterie ma don mari 23%, aɗon mari bo 11h33 tammian pamri. To a hoca be numéro batterie ma je 23% ɗo be minute je 11h33 ɗo ta même heure kam a hoca 33 man non si WhatsApp ma maɓɓitake. E to minute sanjake bo goɗɗo wiyan e to minute je 11h33 go sanji warti 11h44 bo batterie ma bo jippi warti 20%, a hutiniran be batterie ma je ngel ɗo itili ngel ɗo andi dedei télécote man henomi tammi on pami application ɗo ngel KFL. To batterie ma warti 20% ɗo wato a waɗa 20% be minute je 44 go je sanji go, wato batterie ɗo jippa kode man bo ɗo hutinira be batterie ma mi tammi on pami hoca minute be batterie hoca, wato to jonta en ngada 1h33 ɗo to ngel ɗo hutinira be 30 ba jotta to 20% go jippi warti 19%, minute bo sanja 43 warti 50 ɗo, wato yo to a wari wadgo code ka chiffre ɗo a waɗa 50 minute a wara a waɗa 22% je batterie. E noy to batterie go warti 12%, bon minute go warti fayin midi ko be 19, to a hoca 19 minute ɗo be batterie je warti 19%. Chaque nde heure sanji fu code téléphone ma ɗo sanja automatique, wala mo foti nasta nder téléphone ma. ɗo nafuda application man mi tammi on pami derraɓe, nda application je nouveau ji wurti waran sappo miɗo windiɗi, kala mo abonaki ha chaîne ɗo fu abono e to fuɗɗi largo video man bo habda lara heɓa naftoro be application ji man ɗi fu maji ɗi ɗon gara ɓawo ɗo premium yel man. To a yiɗi active go ɗum kanjum a wara ha mema dow piton yello a laran bo tammi mi on je ɓurdi hugo kam ta ya waɗa fere ɗum sacle ping de batterie et de minute, kanjum a wacata nda ɗum ɗo. To a hoci fere bo kugal man fere mi tammi en pamri ngam mi tindinta fu mi tinnanon do pin de batterie et de minute, kanjum mi tindinta on to mi nasti ton ɗum active ake timmi. To ɗum active ake en gurto fu en nasti en ɗaɓɓita GB WhatsApp sai mi waɗi nogo to GB WhatsApp, nda GB WhatsApp mi tammi on dari no mi active application man do GB WhatsApp be Facebook. To nda ɗum do GB WhatsApp en nastale GB WhatsApp en tawan ɗum ƴaman code automatique. To nda ɗum ƴami code, nde ɗum ƴami code ɗo noy gatta ndara batterie ma nden ndara batterie ma nda ɗo ko 20%, 22% jam, e nda minute bo en ɗon mari 00h e 33, amma ɗum ɗon maɓɓi ɗum wangay clair. To koca batterie 22% go ngara koca minute 00h 33 je ha ɗo go ɗum pami a wara hoca ɗum 33 bon a artira 33 minutes do ko a waɗa 22%, a waɗa 33 minutes a lara batterie ma ɗo ko 20%, 22% application ma maɓɓito direct. Bon ba jotta ha en da'a mi holla on ɓer nda ɗo nada en batterie ma ɗon 22%, minute bo en ɗon mari 00h e 36. to en lorto nder application en lorto nder WhatsApp. Ba jotta to mi wari nastugo WhatsApp am banni a ndaron dedei no ɗum hurata. To 22%, minute bo 36 minutes WhatsApp ma maɓɓitake mi tammi on dari. To ba jotta na nda minute am warti par exemple minute am warti hunde ɗo warti 37 waɗi 00h37 mi tammi on ɗon dara ko to ɗum ɗon maɓɓi bo sai on pamana ba jem explicata ɗo jotta ɗo ha heure ma ɗon 00h37 nda batterie am bo 22%. en ɗaɓɓita application Facebook bo en nasta ndaron kayefi daron nda mi nasti to mi nasti ɗo direct mi warta amma artira je batterie kam to ha je mi hutindiro am bo to a yiɗi a holla experience ma ton en ngara 22%, en ngara 37 minutes. ok Facebook am maɓɓiti tammi on dari. To jotta ɗo bato goɗɗo laari a waɗi banni ɗo wiyan yo to mi mandake mot de passe oɗo 22:37, to en nani en ndara 37 minutes ko en ndara warta 38 nani ndaron kaye fiya minute am ɗo pesa ɗo 1 minute ni ndaron ɗum warta 38, batterie am bo ko jippo warta 21. to nda minute warti 38 nde warti 38 ɗo nane kana on gi 37 mi waɗi mi nasta Facebook. To mi nasti Facebook na nda ƴami code na, to ƴami code ɗo mi waɗa 22% je batterie mi wara mi waɗa 38 je minute tammi on dari ɗum maɓɓiti. application yel boɗgel dedei komoi hani hutinira be magel
en ɗon jodi en andana application ki irin ki banni do si goɗɗo tokko tum heftan mo dépasse ma tokko pirata compte Facebook ma WhatsApp ma andidi compteji ma pat to do on nafuda application man amma jam explique do ko moy sey habda wawa hefta dum je ko ya hutinira larta video man larta ngam mi explique diga mi don der application man mi explique bien dede no goddo wadirta ha date heure dede application ka dum don mari kujeji fere ngam ta aya wada yada be do ngara 22% 38 je minute bo 38 minute bo ngam sai en pama to minute sanji application do sanja to an kam dede ko sanji fu to battery ma jippi bo banni man jotta down game der minute na sanji do wala je naneni application man sali hugo ase dum warti be 39 minute a hutinirta battery telephone ma be minute en do pamra voilà a wata battery telephone ma to do 19% ma a wada 19% minute bo ndara minute telephone ma je telephone ma huwata alara to alari man do wato to don 13h33 ni si a wata nombre battery ma je 21% do a wada be 11h33 do a wada 33 ta memu minute ko chata ngara 33 tammi fami application man mo famtay bo fu habda larta video man on pamtay binde les babal commentary do to commentaire mon dudi mi lorto to mi wadana on video do application do man on commenta ni anan ka on gerba commentaire ko mo wi'a min dade de no mi application do an hutiniri jotta da battery an wartina on don andinane 22% nanda jotta warti 21% mi wada 21% mi wada 40 minutes ngam deja en do 00h40 mitla on tammi on dari application mabbitake mo famtayno dum hutinirta fu winda les babal commentary en lorto to foti en gada video en direct noy to ID besdugo application ji on pat ID am mabbadi ba jotta min na Facebook be WhatsApp tan mi tammi on dari mi mabbi to ID mabbugo di fu amema do fapru banni to amemi ayi andum wartan didol danewol ha cakado application je mabbaki bo alaran chaka fapru man do alaran bindi verte ba ha ko akoni e to mabbarum bo alaran wartan blank didol blank ni do je mi mabbi do ndar do je didi blank do kanjum mabbi je mabbaki bo ndaran do pabel baleel wando on daran don bana verte to ayidi sanjugo dede arati a wadi goddum bo ngam dede am explique on attondo goddo fere foti yi wadi doje moi dum pat majum jotta mi lorto tinina on wara ha to betati nder application man ta wari to betati a wara parametre ta wari parametre banni a wara ha babal windi type de verrouillation amema to banni to amemi do ton da be affiche dum fu de be affiche do premier be bima model deuxième be bima pin heure et de batterie pin heure et de batterie wato jotta kam haado kam a hutinirta to don 11h ma 11h ngara siddo ko ngara batterie telephone ma amma fu accu en pona goddo fere ta dum yaadum sakla dum fu majum da dum do fere hawtindirai be je mi wadi nane do dum pin heure et de batterie da dum kanjum woni ha alima dum fu to ayidi wad ko je mi wadi nane no do a wara ha babal pin de batterie et de minute pin de batterie et de minute hado bo alaran do windi pin de batterie et de date hado bo alaran do windi pin de minute et de batterie dum fu majum dum do différence ba jottaro jam kana mi wadi pin de batterie et de minute do wato batterie arta wada wato ko to batterie ma don 20% no arta ngara 20% siddo ko kara ko cha minute telephone ma to minute sanjake bo sanji tambiya yo hutiniran be minute an kam to minute telephone ma sanjake warti donno do 40 minute warti do 42 ma a hutinira je 42 e to warti do 33 minute telephone ma do sanjo ko telephone ma do sanjo mi tammi en pamri ba jotta to be arti be bima pin de batterie et de minute do a arta a wada batterie town ta artu wat minute ngam ta dum yawdum bloka goddo fere arta a wada batterie to be bima pin de batterie et de minute do wato batterie je be arti be bido wato nombre batterie ma do 20% do arta ngara 20% siddo ko kocha minute telephone ma je ko to 11h44 ko 11h45 ngara minute amma batterie artata ngambe arti be bima pin de batterie et de minute wato batterie artata wara siddo ko wada minute en pamrina to ado bo bima pin de date et de mois arta ngara date to le 23 ma ngara le 23 12e mois sui application mama bitake e to ba jango dum warti 24 bono e ngatta ngada le 24 12e mois man application ma fudda mabbitako hado bo bima pin heure
e de minute arta ngada heure wato accu en fonda kanjum bo ngam num yottiyaaji application e code man wodi pin heure e de minute wato dum do huwa heure ma be minute ma to wadi 11h33 ma ngada 11h33 application ma mabbito to wadi 11h22 ma code man sanji dede minute el fu be do sanja code man be minute be battery yadata en andi goddo tan tama do na ko mo jo fu tata do ko goddo man laari a wadi do anda be minute ma utilise ase an be minute telephone ma do utilise en ngada pin heure e de minute ko fonde ndar en ngadi do ton to en ngadi do ton yen gurto pat en dabbita Facebook en nasta Facebook to en ngadi pin heure e de minute to jotta en do mari 00 heure combien sai mi wurto ngam 00 heure 44 minutes mi resira video man jotta do sen ngada 00 heure 44 minutes ngada 00 heure 44 ok Facebook mabbiti tammi on paami dede ba jebe explique do derrabe modum bloki bo fu anda larda video man ba larai larti daron darton to en explique video banni do tago do fudda do lara wudina largo man wiya yan wada application man ma en tindinay no en installata ngam goddo fere wiyan a wi min kam min ke a wi min no min installata application man jotta do ni kedite mi wala non babal on télécharge tangel to wari anasti Facebook banya arta lara ko men de minute town to mi lari 00 heure 44 minutes nasta to mi nastini mi wada 00 heure 44 minutes wow Facebook am mabbiti on don dara nda andal application kam ko moy mo heptani dum kam fu dum application yel belgel e noy to dum warti 00 heure 45 bo holli code am go sanji nda mi hokkima mi hollima code nder mintiyel code man sanji no ya watta sanjini application man gel sanji to minute sanjini gel sanji mi tammi on paami dede no gel wurata dum fu majum mi explique on pamti mi tammi on dari ba jotta en don 00h46 00h46 en dabbita Facebook en nasta Facebook banni to en nasti Facebook en gara 00h46 wow Facebook man be kollini yo dum code to mi tammi on dari Facebook mabbiti to je 45 jotta do man bo to wadi 47 ni wato 46 code 46 wati si a utilisa 00h 42 7 go to derrabe dudbe biyan ha to min tawata application man do jamon gol dudbe jamtata jotta do a tindini do fu min paami e hollumi na min télécharge takati heba min jamin télécharge e to a télécharge ko mi matinte kam to a fondi application man a fondi a heptanay dum windu les babal commentary do hollam a heptay to on dudi mi do continue at lorna video an direct nga application do minma mi estali e alla andi yimbe ko men de million ngari dum a telephone mum nder ngel wangi nder balle do ne bay ko ngel wurti nder balle do application man wurti application ji wadan sappo jotta mi do installa mi do wada nien en gaddan do shendo kadi kanjum mi do matchina yimbe je do ndara abonaki do be abono da ha on tawata application man ko moy nasta Google Chrome navigateur ja hutinirta fu amma min be Google Chrome amma be Chrome buran ta wala Google Chrome kana andi Google Chrome kam ko moy mat wala telephone je dum wala ko wala bona wiyan goddo herbane malla bo nabbita Play Store malla bo kam to wala Google Chrome nastu internet do yimbe fere burdata fam ko internet net dum wala Play Store application man to nasti net ma banni awara do baba recherche bajotta dubbe andi internet ba hutinirobe to ordinateur a hutinirta to dume fu anasta do baba recherche do a winda ultra mido acca inde man do écran do ko do fere tata windugo ultra awada lock awada apk inde man on do windi do écran jotta do écran téléphone do mi tammi on dari baje windi do écran do alansa recherche banni to alansi da application man wurtoto banni da logo man mi tammi on dari dum affiche be ngandante site fere da dum be ngaddante site fere amma to arti wanginani ma télécharge gal Play Store do ta yawu même ko je Play Store je do ko ya télécharge en application man ya be téléphone man c'est expliqué jipoda ni dabbita site wangot nga banda je fonda na stugo site je do da site je do site wanga man accana non lien site man les description video do on mema do to ne ba ngaram télécharge application man be ko tamien pamri mema do site man banni
to a memi a ɗaɓɓita Ultra Lock dangel kangel man non giyan logo magel ɗon bana goɗɗo ɗon waɗi maske ni hakkengel kaye fiel dangel noy to a yiɗi télécharge go ngel a laran site man ɓurna fu ɓe windata be français kam télécharger be anglais bo download ɗo nda ɗum download ɗo APK a laran ɓe kollete version ko bo mega 8 ko 5 mega noy kam mema do télécharger a wi'a do download ko to a memi ni direct ɓe kollete manière télécharge be application ngal site ji fere ɓe andi dede no ɗum wayi ɓe anda bo ndara ɗum boɗɗum kadi to a memi do download do ɓe bajo tawe gaddani am publicité foti en loro bawo nandi télécharge application ngal site do ɗum ɗon mari saɗirma amma ko moye nde hefti inde man ɗo heftan no heftirta kadi foti jukka heɓa télécharge to direct to site wa ngaman yaccan les description video ɗo to a nasti ha site man ɗo ta mem ko ɗume ngam ta ya télécharge application goɗɗum a laran les ɗo ɓe ganginante be noir non dari ha mi sappoto flash ji ɗo noir laran ɗo windi télécharger be français sara dai sama heɓa télécharge nda ɗum be français télécharger les a mema to télécharger to a memi application man déjà ɗon télécharge a lara to a yiɗi heftugo ɗo télécharge bo a wara mema ɗo ni ɗo man malla bo a mema toɓɓe tati ɗo ha mi sappi dow ɗo en mema ha toɓɓe tati je ɗo to a memi ha toɓɓe tati man ɗo a wara windi télécharger heɓa lara application man ngam ɗum teddai kanjum kam min ɗo accana on lien man ɗo mi wi'on ni larbe video man ha timmi mi ɗo acca lien man les description ɗo a mema do télécharger to a memi ni a laran da application man ha do a tawata to ɗo télécharge timmi to nda ɗum Ultra Lock ndari ndangel ɗo ngel holli ngel télécharge timmi nde réseau am ɗo yawa a mema dow magel banni a mema tan maɓɓititgo kam fu mi kolluɗon derraɓe a mema dow ton banni a mema dow ton nda ɓe bindanima installer application Ultra Lock nda inde magel bo ndari windi ɗo Ultra Lock to wodi tindinore luttido application man bo hana en acca application man yimɓe keptai no kutinirta be man to wodi kon pamtai bo pam yonni les commentiri ɗo ni binde ko goɗɗo fere foti to anda windugo winda inde mum ni en pamanda programme je marɗonaje wodi kon keptanayngel en janen puɗɗita waddugo tindinore dow ton fada VIP mi tammi largo alama nonon bo to application man ɗum yottaki bo en tammi yerbugo ɗum kadi to derraɓe sai video tammingol wargo yeso mi tammi je ɗo kam application ɗo kam pami deuxième troisième quatrième cinquième sixième ha application ji sappo ɗi ɗon gara nder balle ɗo to lamuyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.